En jannguno ko wiyetee ilu. Waɗangol mas'ala on lasli. Be maana jawdi o mayɗo ɗo. Waɗangol jawdi ndin lasli. Honɗum woni ɗum? Anndugol ko pecce jelu ndi feccete. Ko pecce ɗiɗi, kaa ko tati, kaa ko nayi, kaa ko jeego, kaa ko jeetati, kaa ko 12, kaa ko 24. Ko ɗum woni ta'silul mas'ala, waɗangol mas'ala on lasli, inna oɗo faatiɗo, ɓay tun ko ɓeeɗo e ɓeeɗo e ɓeeɗo o acci ronayɓe, jawdi ndin ndi feccete pecce haa saaba kaari. Oɗo hendo ɗon ɗum ɗo, o hendo ɗum ɗo, o hendo ɗum ɗo. Si ɓirto no woodi, ne ɓirto on o mooɓa ko lutti kon. O jannginno en fii ɗum ɗon anndugol jawdi ndin ko pecce jelu ndi feccete. En ndaara e ronooɓe ɓen. Si tawii ɓe ronooɓe, happanaaɗo geɓal alaa e maɓɓe, ɓe fof ko ɓe ɓirtooɓe, ɗon ko ko'e maɓɓe ɗen wonɗen e limude. Si ɓe fof ko worɓe, ko hoore wootere, gooto wootere, gooto wootere. Neɗɗo maayi, o accii ɓiɓɓe worɓe njowo. Jawdi makko ndin lasli on, ko ndi feccete ko pecce jowi. Si tawii suddiiɗo no e maɓɓe, gorko kañum waɗante ko'e ɗiɗi. Si gorko maayi, o acci ɓiɓɓe worɓe njowo, o acci ɓiɓɓe rewɓe njowo. Ɗo jawdi ndin ko ndi feccete, lasli masala on ko pecce 15. Worɓe ɓe njowo ko kontete ko 10, tawta jiwɓe njowo woni pecce 15. Gorko be ƴetta ɗiɗi, jiwo be ƴetta gootum. En artawɗen e ɓe ronooɓe, gooto pet no woodi toon, kañum happanaaɗo geɓal. Luttuɓen ko ɓirtooɓe. Ko pecce jelu fecceten ndi jawdi, ko on happanaaɗo geɓal ɗon, makhraju makko on, ko haa ɗon fecceten. En tawi toon no toon ƴettoowo nayaɓal. Jawdi ndin ko ndi fecce pecce nayi. Misal muɗum, sonnaajo maaya, acca moodi mum, acca ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo e jiwo gooto. E piide misal tun, e ɓeyngu mum. Jooni, ɓiɓɓe makko ɓen, ɓen ko aasibotooɓe, ɓe happanaaka geɓal. Ɓeyngu makko, la moodi makko no happanaa geɓal, moodi makko ko nayaɓal. Jooni waɗen jawdi ndin pecce nayi. Moodibbo on ƴetta ɗon ngeɓu mum kun, ku yalti nayaɓal ngal. Jooni ko ko lutti, ko ɗum wona e feccaneede ɓiɓɓe ɓen. Jooni wiyen ko ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo e jiwo gooto. Ko'e maɓɓe ɗen ko jelu, ko'e maɓɓe ɗen ko jowi. Jooni ɗe pecce tati luttuɗe ɗa, en muncitay ɗe, waɗen ɗe pecce jowi fotayɗe. Jiwo on ƴetta peccun gootun, worɓe ɓen ɗa mo ɓe ƴetta pecce ɗiɗi. Ɗo mettaafi. No waawi tawen happanaaɓe geɓe ɓen wonaa gooto. No waawi hara ko ɗiɗo, no waawi hara ko tato, no waawi hara ko nayo. Ɗo ɓen happanaaɓe geɓe, no waawi tawa oɗo e oɗo geɓal mum ngal no fota. O ko feccere, o ko feccere. Ma o ko jeegaɓal, o ko jeegaɓal. Ko ɗiɗo ɗiɗi tun arata. Heɓen toon ɗiɗo fotayɓe geɓe. Ka feccere e feccere, sonnaajo no maaya acca moodi mum, o acca neene gooto, baaba gooto, debbo. Ko ɓeeɗo tun o acci. Moodi makko ko feccere jawdi. Banndiraawo makko neene gooto, baaba gooto, on ko feccere jawdi. Feccere e feccere no fota. En yondinoray gootum. No waawi hara no mari ƴettowo jeegaɓal, no mari kadi ƴettowo jeegaɓal. Jeegaɓal e jeegaɓal no fota. Neɗɗo maaya, acca yumma gooto. Taanaaɓe ɓen gooto, hara ko yumma gooto tun. O acca kadi pati makko. O acca neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe e rewɓe. Pati makko ko jeegaɓal, o neene gooto mo o yiida baaba ka, on kadi ko jeegaɓal. Jeegaɓal e jeegaɓal. Jooni fecce jawdi ndin pecce jeego, jonnen pati makko ɗon gokkum, jonnen neene gooto makko on gootum, lutti jeegaɓe nayi. Ko ɗen ɗon jooni luttuɓe woni e senndude embere ko'e maɓɓe ɗen. No ara tawa naa non wayi. No ton ƴettowo nayaɓal, no ton ƴettowo jeegaɓal. Maa no ton ƴettowo jeegaɓal, no ton ƴettowo jeetataɓal. Maa no ton ƴettowo tataɓal, no ton ƴettowo jeegaɓal. Maa no ton ƴettowo tataɓe ɗiɗi, no ton ƴettowo jeetataɓal. Maa no ton ƴettowo feccere, no ton ƴettowo nayaɓal. E piide misal tun. Ko ɗo faabinorten ɗi nisabul arba'aaji ɗi janngunoɗen. Be ɗaɓɓen yo ɗi wallito en. Jooni jawdi ndin hindi duwa feccede pecce nayi, oɗo o hendo nayaɓal ngal. Kono hindi haana kadi feccede pecce jeego, oɗo hendo jeegaɓal ngal. Ɗo ko be heɓe adadu goɗɗo goo mo tawata jeegaɓal jawdi ndin fow yaltay e mum, nayaɓal jawdi ndin fow yaltay e mum. Ɗum wona pecce nayi, na pecce jeego. Ko ɗon ndaareten innen hakkunde majje, ko tawaafuq woni hakkunde mum, ƴetten feccere goo multiplier e ndeya. Ƴetten nayi on feccen e hakkunde wona ɗiɗi, multiplier e jeego wona 12. 12, jeegaɓal jawdi ndin fow no yalta ɗon. Nayaɓal jawdi ndin fow no yalta ɗon. Wooda ko lutti. Jooni feccen ndi pecce 12, jeegaɓal mayri on ko ɗiɗi, nayaɓal mayri on ko tati. Oɗa hentoɗo nayaɓal ngal jonne mo tati, hentoɗo jeegaɓal ngal jonne mo ɗiɗi, ko lutti kon, si aasibotoɓe no woodi ɓe ƴetta. O yewtino en ɗum. O yewtino en wonde no ara tawa yeɗotoɓe no ɗuuɗi, aasibotoɗo ala. Hiɓe ɗuuɗi noon kamɓe yeɗotoɓe ɓen, tawa lellay. Ɗum woni awdu. Si tawi warri noon, wona yen ɗal woɓɓe, jonnen woɓɓe. Ko yen ɗuytindir haa mo be heɓa seeɗa. Tawa timmata ko o heɓayno kon fow. Kono o heɓa seeɗa, fii mo be maɓɓe yo heɓu seeɗa, ɓay mo be no happana. Mi waɗanno misal on ɗo, min na ɓeeɗo 10, ɓeeɗo ko excellent ɓe, donc ɓeeɗo mi okki ɓe ɗo 1 million, yo ɓe sendu. Si ɓeeɗo sendi 1 million o, ko pecce 10 ɓe watta ɗi. Feccere be ko 100 million, ko 100 000. Mi ndaara nan min, ɓeeɗa ɗiɗo kadi, he, ɓeeɗo men, e neele ɓeeɗo kadi ko mumtazin, wattide e mon, ono ɓeeɗo kadi ko e mon jeya. Joni ko on no watten, ko e ɓe faɗu. Ka ko mo be 100 000 mo marno, on ko ɗon heefete e ngokkum. Ko ɗon heefete e ngokkum. Joni au lieu 1 million on sendede pecce 10, yo sende pecce 12. Ka pecce ɓeydike, kono ka geɓe ɗuytike. Joni mo be ko 80 000 heɓata. E piide misal tu. En jangi ɗum ɗon kadi masalaji waɗoji awlu ɗin ko ɗi tati. Ko 6, e 12, e 24. En janguno jeego on no waɗa awlu ɓeydo yaha jeɗɗi, no yaha jeetati, no yaha jeenayi, no yaha 10. Si sonnaajo faatike acci moodi mum, acci neene gooto, baaba gooto muɗum debbo, acci pati mum. Lasili on ko jeego, pati makko no jogi ɗon gootum. Moodi makko no jogi feccere, feccere jeego ko tati. Neene gooto, baaba gooto makko no jogi feccere, feccere jeego ko tati. Sa ƴetti tati, a watti e tati, woni jeego. Sa watti ɗon gootum, woni jeɗɗi. Jeego on waɗi awlu, yahi jeɗɗi. Si tawi ɗon ko yumma makko o accuno, wona pati makko, yumma makko no mari tataɓal. Tataɓal e feccere si ari ko tabayi non hakkunde mum, en ƴetta e kuma multiplier e kuma fof mum ko jeego wonata. Moodi makko no jogii feccere ko tati. Bandirawo makko on feccere tati. Yumma makko no jogii jeegaɓal, e tataɓal. Tataɓal jeego ko ɗiɗi. Ɗiɗi si wattama jeego woni jeetati. Si en watti ɗon wonde mo acci, e yumma gooto, yumma gooto. Kono naa ɓe ɓen gooto. Kono mo acci bandiraaɓe ɗiɗo, neene gooto, baaba gooto. Himo acci noon moodi makko. Moodi makko ko feccere jawdi mari. Yumma gooto, baaba gooto ɓe makko, bandiraaɓe ɓen no jogii tata ɓe ɗiɗi. Yumma makko no mari jeegaɓal. Jeegaɓal ngal ko gootum. Feccere nden ko moodi makko kon ko tati, e gootum woni nayi. E ɓeeɗa no jogii tata ɓe ɗiɗi, tata ɓe ɗiɗi jeego ko jelu, ko nayi, nayi e nayi woni jeetati. Sen watti ɗon wonde himo acci kadi yumma gooto. Yumma gooto. On ɗon kadi no mari jeegaɓal. Ngal jeegaɓal ɗum ko gootum. Sen watti ko gootum ɗon e hoore oya jeetati. Woni jeenayi. Sen wii ko yumma gootoɓe ɗiɗo o mari. Naa ɓe ɓen gooto, ko yumma gootoɓe ɗiɗo, ɓen ko tataɓal mari. Tataɓal jeego ko ɗiɗi. Si ɗiɗi wattama jeetati wona jelu, wona 10. Ko ɗon hatti. Idan jeego on no waawi waɗde awɗo haa hewtoya 10. Heddi ko 12. Lasli 12 no ɓeydo ara 13. No ɓeydo ara 15. No ɓeydo ara 17. Ko ɗon hatti. Yaata 14, yaata 16. Ko ni ardi ka fara'id. A wawata addude de 14, ni 16. Joni adden taw lasili, tawa lasili on ko 12. Ɗen andi ɗum ɗon ko be heɓe ƴettowo jeegaɓal e ƴettowo nayaɓal. Ma ƴettowo tataɓal e ƴettowo nayaɓal. Ko be ɗin ɗon hiɓɓodira, si heɓe lasili mo 12. Innen nene, mayɗo on, E moodibbo mayɗo on, tawi ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo no woodi, maa no ɓuri rewɓe ɗiɗo. Nenen ko jeegaɓal ka, moodibbo on ko nayaɓal ka, rewɓe ɓen ko tataɓe ɗiɗi ka. Aha, jooni nayaɓal ngal e jeegaɓal ngal hakkunde mum ko tawaafugu woni. Tataɓe ɗiɗi no sori e nder jeego on. Feccen nayi on e hakkunde wona ɗiɗi, multiplier e jeego woni 12. Nene on no mari jeegaɓal. Jeegaɓal 12 ko jelu, ko ɗiɗi. Moodibbo on no jogii nayaɓal. Nayaɓal 12 ko jelu, ko tati. Sen ƴetti tati en wattidi e ɗiɗi ko nene on heɓuno ko wona jelu, wona joyi. Jiwɓe ɓen no jogii tataɓe ɗiɗi. Tataɓal 12 ko jelu, ko nayi. Nayi laawi ɗiɗi ko jelu, ko jeetati. Jeetati, si joyi wattama ɗon wona jelu, woni 13. Idan eggi ɗuytindirama, iwi 12, wontoyi 13. Tayib. Aha, addane en ɗon kadi heɓowo ɗiɗi, ani heɓowo jeegaɓal. Hombo heɓata ɗon jeegaɓal? Ha? Okhtul li ummi, kayfa okhtul li ummi heɓirta jeegaɓal? Bintu no nder ton. Si Bintu ari, ara okhtul li ummi kañum heɓata. Ha? Na? Eh? Ummu hari no ton de, ko ummu on ƴetti jeegaɓal ngal. Jaddu si ari ummu, si ummu ari jaddu arata. Joni adden abu, baaba on. Baaba on ko ƴetta e jeegaɓal taho, o habbo si tawi ko ɓirtete no woodi, ɓay no lelli ɗen andi o ɓirtata. Joni baaba on ƴetta jeegaɓal. Jeegaɓal 12 ko jelu, ko ɗiɗi. Si ɗiɗi wattama e 13, woni 15. Joni luttani en 17 on. Ko on no heɓirten ɗum? No heɓirten ɗum? Inna hino nene. Eyno bandiraɓe, nene goto, baba gotoɓe, rewɓe ɗiɗo, ƴettoɓe tataɓe ɗiɗi. Eyno bandiraɓe yumma gotoɓe tun, ƴettoɓe tataɓal. E hino e modibbo debbo on, ko debbo maayi, acci modi mum. Modi makko ko jeru ƴettata? Ko feccere ka. Bandiraɓe makko ɓen ƴetta tataɓe ɗiɗi. Yumma makko ƴetta jeegaɓal. Yumma gotoɓe makko ɓen ƴetta tataɓe ɗiɗi. Joni yen jogi ani tataɓe ɗiɗi tataɓal. Ɗen jogi ƴettoɓe tataɓe ɗiɗi. Hiɗen jogi ƴettoɓe tataɓal. Hiɗen jogi ƴettoɓe jeegaɓal. Hiɓen jogi ƴettoɓe feccere jawdi. Tataɓe ɗiɗi e tataɓal ɗum no naati e nder jeego. Tayib. Joni, la, ɗo joni adden debbo on na gorko on maayi. Na ko gorko on maayi acci ɓeyngu mum. Ɓeyngu makko no mari nayeɓal, fiye heɓu nayeɓal e jeegaɓal. Ɓeyngu makko ko nayaɓal, yumma makko ko jeegaɓal. Banndiraaɓe neene gooto, baaba gooto, ɓen tataɓe ɗiɗi. Banndiraaɓe yumma gooto, ɓen tun ko tataɓal. Tataɓal e tataɓe ɗiɗi no naati e nder jeego. Jeego e nayi, hakkunde mum ko tawaafu woni hakkunde muɗum. Fecce en goɗɗo e majji multiplier en, lasili o ko 12. Neene on ɗo jogii jeegaɓal. Jeegaɓal 12 ko ɗiɗi. Ƴetten ɗiɗi jonnen yumma makko. Moodi makko no jogii jelu, no jogii feccere. Ɓeyngu makko no jogii jelu, jogii nayeɓal. Nayeɓal 12 ko tati. Tati e ɗiɗi woni jowi. Banndiraaɓe makko ɓen no jogii tataɓe ɗiɗi. Tataɓe ɗiɗi ko jeetati ka. Jeetati e jowi woni 13. Banndiraaɓe neene gooto ɓen no jogii tataɓal. Tataɓal 12 ko jelu? Ko nayi. Si nayi wattaama e 13, woni 17. Idan kangal, kan kadi ko ɗon ngal hattata. Idan en heɓi lasili jeego on, o waɗi awlu, o yahi jeɗɗi, o waɗi awlu, o yahi jeetati, o yahi jeenayi, o yahi 10. O feƴƴata ɗon. Lasili 12 on, o yahi 13, o yahi 15, o yahi 17. O feƴƴata ɗon. Luttani en lasili gooto mo 24. Rahbi wi, "Wal adadu thaminu, wal adadu thalithu qad ya'ulu bi thumnihi fa amal bima aqulu." Joni, be heɓen taho mayɗo tawa o ɗo o ronooɓe ɓen lasili jawdi ndi mbendi fecce pecce 24. En anndi ɗon obligatoire ƴettowo jeettaɓal no toon, ƴettowo jeegaɓal no toon. Bi maana neene no toon, ma ɗum pati, ɓeyngu no toon, ma ɓeynguuli, ɓiɓɓe no woodi. Jooni inne, o maayi o acci, ko kanko gorko o maayi o accu ɓeyngu makko, ma ɓeynguuli makko ɗin. O acci yumma makko, o acci ben makko, o acci ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ma ɓuri ɗiɗo. Ɓeyngu makko no mari jeetaɓal ma ɓeynguuli makko ɗin, ɓay ɓiɓɓe no woodi. Yumma makko no mari jeegaɓal, ɓay ɓiɓɓe no woodi. Jeegaɓal e jeetataɓal, ko hakkunde mum ko tawafugu ka. Ƴetten feccere goɗɗo e majji, multiplier en oya. Feccen jeego e hakkunde wona tati, multiplier en e jeetati, ko jelu wonata? 24. Jooni en fecci jawdi makko ndi pecce 24, kono lelloyay. E nder ɗen pecce 24, ɓeyngu makko ma ɓeynguuli makko ɗi no jogii jeetaɓal, bi maana ko 24 divisé par 8, ko 3 yaltata. Ƴetten 3 on jonnen ɓe kamɓe. Yumma makko no jogii jeegaɓal, bi maana ko 24 divisé par 6, ko 4 yaltata ka. 4 jonnen ɗum. Yumma makko kadi no mari wano ɗum. 4 e 4 ko jelu? Woni 8. 8 e o 3 ko ɓeyngu makko heɓuno ko woni jelu? Woni 11. Jiwɓe ɓen no jogii tataɓe ɗiɗi. 24 divisé par 3, 8. Huitiji ɗiɗi, 16. Ƴette 16, watton e 11. Ko jelu yaltata? Hein? 27. Idan o iwi e wongol 24, ɗoytinirama ha o wontoyi 27. Kanko ko ɗum ɗo tun o wata ɓeydare ɗo. Ko ɗum ɗo wiyete awlu. Ko ɗiɗo masalaji tun awlu natta e mum. Ko ɗum o wi, "Salasatun minhunna qad ta'awlu, wa ba'daha arba'atun tamamu, la awlu ya'luha wa la insilamu." Tayyib. Ɗum ɗon en janngino ɗum ɗon e darsu meɗen feƴƴuɗo on. En wino wonde masala on no ara tawa ko senda kon, pecce ko o fecca kon, e geɓe mo be ko hendi kon, si geɓe ɗen piitindirama, taway haa ka sendanoɗo no fota ter. On ɗon masala honno ɓe innata mo? Al adila. Al masala al adila. Joni, goɗɗo maaya. Sonnajo maaya acca yumma mum, acca moodi mum, acca baaba, nene gotoɓe ɓe yida baaba ɗiɗo. Ɓen ɗon moodi makko no jogii feccere jawdi, yum makko no jogii jeegaɓal, ɓay siɓɓe ɓen no ɗuuɗi. Ɓe nene gotoɓe no jogii tataɓal. Lasli masala on ko jelu. Hein? Lasli masala on ko jelu. Hein? Eyno yumma makko. Eyno moodi makko. Eyno nene goto baaba, nene gotoɓe ɓe yidaka baaba ɗiɗo. Masalan ko jeego, yumma ko no jogii jeegaɓal, li wujudi jam'in al ikhwa. Al ikhwa lil ummi no jogii thuluth, moodi makko no jogii nisf. Idan en fecca jawdi makko ndin pecce jeego fotayɗe. Moodi makko no mari ɗon jelu. Feccere, ɗum ko tati. Yumma makko no mari jelu. Gootal, ɗum woni jeegaɓal ngal. Ɓe yumma gootoɓe makko, ɓe o yiida baaba, no mari jelu. Tataɓal, tataɓal jeego ko jelu. Ɗiɗi. Ɗiɗi si wattama e gootu nene kun, wona jelu. Tati. Tati si wattama e tati modibbo on, wona jeego. Jeego si ittama e nder jeego, lutta e hunde ko ɗum, on ɗo masala wiyete aadila. Masala no wawi wonde hara ko naqisa. Joni ƴetten o ɗo masala tigi, itten nene goto baba goto ɓe. Innen joni sonnajo maayo acci yumma mum, o acci moodi makko. Ɓeɗo tun o acci. Lasli masala ɓeɗo ko jelu. Ko jeego, fi honɗum? Hein? Ah, oy. Nene ma ko tataɓal jogi. Ko fi honɗum yo non jeegaɓal? Hein? Masala ko jeego. Kono ko non addi mo jeego? Attabayun. Ko tawde modibbo on no jogi feccere, ɗum ko makhraji mum ko ɗiɗi. Yumma ko no jogi tataɓal, makhraji mum ko tati. Hakkunde tati e ɗiɗi ko tabayun hakkunde muɗum. Nadribu ahadahuma fi kamil al akhar. 2 fois 3 ko 6. Joni yahi 6. En senda jawdi pecce jeego fota e ɗe tero. Modi makko no jogi jelu. Feccere. Feccere jeego ko jelu. Tati. Yumma makko no jogi tataɓal. Tataɓal jeego ko jelu. Ɗiɗi. Si ɗiɗi wattama e tati, wona jelu. Jowi. Si jowi ittama e nder jeego, no lutti. Gootum. Oɗo masala ko no wiyete? Ko naqisa. Mo ɗuyti ko lutti, on no wiyete raddu. Ɗo raddu aray. Tayyib. En jango e on raddu yeeso. Awlo on en jangi ko tawata geɓe ɗen si moɓindirama, ɗe ɓuray ko sendano ko. E wi joni sonnajo maayi acci moodi muɗum, acci yumma mum, acci nene goto, baba goto mum, bandirawo debbo. Yumma makko no mari jenu tataɓal. Moodi makko no mari feccere. Bandira makko no mari feccere. Hakkunde tati e ɗiɗi ko tabayno hakkunde muɗum. E jogiɗa ɗiɗi e ɗiɗi ƴetten gotum, ɓay ko tamasul. Multiple ɗa wona jeego. Moodi makko no mari feccere, ɗum wona tati. Bandira makko on feccere woni tati. Yum makko no jogi jeegaɓal wona ɗiɗi. Tati e tati woni jeego. Si ɗiɗi wattama ɗon woni Jeetati. E jeetati on, geɓe maɓɓe ɗen se moɓindiri ɓuri ko sendunoɗen jawdi ndin ko. Ko ɗum ɗon wiyete awlu, ko ɗum jannguɗen ɗo naane. Ko ɓe ɗuytindiren jooni, hannde kadi mo ɓe ko heɓayno kon, o heɓata wa ɗum hannde kadi. Ko ɓe ñomiten ɗa, ñomiten ɗa, ñomiten ɗa haa mo ɓe heɓa. En faami ɗum ɗo ka. Hannde, masala on ko woni e jannginde en ɗo, ko wiyete sellintinnagol. Jooni, koko heli, goɗɗum heli, yen wadde keɓɓu noon, haɓɓa ɗum haa feewa, ko heli kon iwa few. Bi ibaratin ukhra, ko fuuja wonno, itten on fuuja. Misal mum, ƴetten ɗo lemuneeje tati, njane, jonne yimɓe ɗiɗo, innen ko ɓe sendu ɓe fota. Mo ɓe ƴetta lemunere, lemunere go wona hakkunde maɓɓe, woni fuuja. Jooni noon hiɓe faala en itta ɓe on fuuja. Honno ittiranten ɓe on fuuja? Jooni ndaaren lemunne hoy toso koye nayoy. Jaɓiten ɗe lemneje njane tati ɗe ɓe joginoo. Ƴetten lemunne hoy toso koye nayoy. Tawa si koye eɓɓini coggu makkoy e ɗeɗa tati no fota. Innen en. Ɗon ɓe senda mo ɓe heɓa ɗiɗi fuuja waɗaali ka. Ko ɗum faalaɗen sendude ɗo, ko ɗum faalaɗen yewtude ɗo. On andi no waawi geɓal ka ndondi tawa yeɗotoɗo ngal on ko gooto pet. No waawi tawa ko ɓe buy kafi ngal geɓal ɗon. Si tawi ko ɓe buy kafi ngal geɓal, no waawi ngal sendo hakkunde maɓɓe. Maana ko ɓe njowo, wiyen ko ɓe njeego kafi. Kono geɓal ngal ko pecce jeego. Ɓe, mo ɓe en to gootum, ɗon probléme alaa. Kono si ko ɓe njowo, ɓe kafi geɓal pecce maggal on ko pecce jeego. Ko honno ɓe watta? Fuuji lutti gootum hakkunde maɓɓe. Ko ittangol ɓe kun fuujahu. Ko ɗum janngeten ɗo hannde. Jooni noon no ittirten kun fuujahu ɗo, ko yen sensu. Watten cewɗi. Tawa ɗin ɗon cewɗi, si ɓe hendoyike, tawa mo be hendoto ko muɗum hara goɗɗum luttaali. Kono noon na wonde makko en ɓeydan ɓe goyi. Mi waɗani en misal jooni, innen jooni ko ɓe nayo. Geɓal maɓɓe ngal ko kaaki 20 000 ji joyi. Oro ƴetta 20 000 wol, ƴewo ƴetta 20 000 wol, o ƴetta 20 000 wol, lutta 20 000 wol gotol hakkunde maɓɓe. Kono wata ko ɓe seekungol. Ɓe inna jooni senduɓe, sen walle men ɗo fuujani men ga. Ko honno ittiranten ɓe on fuuja? En jaɓitay ɗi fow taho. Senso en ɗi watten ɗi 5000, 5000 ji e misal. Ɗin 5000 ji, 5000 ji, mo be hendoyto ko mum, ta fuuja luttaali. Kono noon na wonde ma en ɓeydan ɓe. Ko ɗin, won, 100 000 ji, ko ɗin 100 000 ji fayin, sensotoɗen wattuɗen ɗi ma 1000 francs, 1000 francs ji, ma wattuɗen ɗi 5000, 5000, sen tawi no waawi sendanaade nayo. Hara fuuja waɗaali. Ko ɗum wonɗen e janngude ɗo hannde. Jooni noon, hiɗen no arana en, tawa ɓen jogiiɓe on probléme ɗon ko groupe gooto. Waɗen misal. Goɗɗo maaya acca ɓeyngu mum, o acca ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo e jiwo gooto. Jawdi ndi ko fecce jelu, pecce jelu feccete? Pecce jeetati. Feccen pecce jeetati fotayɗe. Sonnaajo on ko Allah walli en ko o gooto, ko mara siina. Ƴetten jeerta ɓun kun jonnen mo. Lutti pecce jelu? Pecce jeɗɗi. Ɓe ɓiɓɓe, ko'e maɓɓe ɗen ko jelu? Ko ko'e jowi, puisque ko ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo e jiwo gooto. Ko'e jowi. Jeɗɗi sendanta ko jowi, njowo, hara fuuja waɗaali. Mo be hendoto gooto, lutta ɗiɗi hakkunde maɓɓe, ɗiɗi sendanta ko jowo. Ɓe inna ha, on walli men ɗo kono, fahin be waɗano men cewɗi. No ara, en andi ɗo ko groupe gooto marɗen probléme e mum. No ara hara ɗen mari, wona groupe gooto. Wona ɓeeɗa, tawa ko rewɓe ɗiɗo kadi. En ƴetti gootu, en jonniiɓe. Ko ɓe ɗiɗo, gootu sendanta ko ɗiɗo. Ɓeeɗa ko ɓe njowo, jeɗɗi sendanta ko ɓe, en heɓi probléme ji ɗiɗi. Oɗa groupe darano en, walle men, men heɓa cewɗi. Ɓeeɗa kadi inna en, walle men, men heɓa cewɗi. No waawi wona groupe aji tati. No waawi wonde groupe aji nayi, kono kadi ko ɗon hatti, feƴƴata groupe aji nayi. Ɗole ko be nayen accuduɓe on probléme ɗon ɓe piira ɓaawo meɗen. Ko be ƴettite mbuɗɗin fuu, waɗen cewkoy, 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 haa tawa hannde kadi groupe be ko jonnaa kon, ɗum no waawi senndaade hakkunde mum, hara fuuja waɗaali fes. Ko ɗum wiyetee at-tashihu. Ko ɗum waɗi o yiyay wonde tawa lasili on ko 24. Kono fii yo fuuja on iwoy, wontoya wa 400. Fii yo fuuja on iwu, puisque be cewkoy koy ɗuuɗa. Tentini si ko groupe aji buy jogii probléme hakkunde muɗum, tawi geɓal mum ngal sendantaako ɗum. Ko ɗum o wi en ɗo, o wi at-tashihu ko wiyetee sellintinnagol ngol. Taarifu anndingol en ko woni sellintinnagol, huwa ɗum al-mudiyu bil faridati, ko naɓugol yaadugol e farilla on, ila aqalli adadin, haa limoore ɓurnde fanɗude, yanqasimu alal warasati, tawa no nden ɗon limoore no waawi senndaade e hoore ronooɓe ɓen, biduni kasrin, kono tawa fuuja alaa. Jooni no waawi naɓen haa nayi, tawa ɗon fuuja on iwi. Si fuuja iwi e nayi, no iwa e jeetati, no iwa e 12, no iwa e 16. Kono ka ɓuri fanɗude ɗon, ko ɗon da wonɗen e daraade. En alaa ɗuɗɗinde nombre, chiffre ji ɗuuɗuɗi. Ɓay tun en tawi ka nayi ɗon, ɗon no fuuja iway ɗon, en alaa e yahude yeeso. Ko ɗum o wi, ila aqalli adadi, ko ɓuri fanɗude e limoore, yanqasimu alal warasati biduni kasrin. Jooni ɓe ɓe jonnuɗon lemuneeje tati, ko ɓe ɗiɗo. Lemuneeje ɗen sendanaaki ɓe, puisque mo ɓe heɓi lemuneere, lutti lemuneere hakkunde maɓɓe. Sen jaɓitiiɗe, en ƴetti lemune o toso koye nayoy, ko ɗon, ɗum ɗon ɓuri fanɗude e limoore ko tawata no sendanooɓe hara luttaali. Kono même sen waɗi kadi lemuneeje jeego, ɗum kadi ɓe senda mo ɓe heɓa tati. Sen waɗi lemuneeje jeetati, ɓe waawi senda mo ɓe heɓa nayi. Si en waɗi 10, no waawi sendaade mo ɓe heɓa jowi. Kono ka ɓuri fanɗude ɗon, hatten ɗon. En faami ɗon ka? Tayyib. O wi, taqsimul masailil faradiyya bi itibari tasi, o wi sendugol ɗi mas'alaaji fii ndondiyankooji, ka taskagol fii sellingol, al masailul faradiyya, Mas'alaaji farillayankooji ɗin, imma an yanqasima, imma sendito, kullu sahmin, geɓal wo geɓal, fiha e majji, ala ashaabihi, e jeyɓe ɗum ɓen, bila kasirin, hara fuuja waɗaali. Ko tato jeyi geɓal ngal, pecce ɗen ko ɗe tati. Sendoto hara fuuja waɗaali. Aw la yaqbalu qisma illa bi kasirin. Ma hara geɓal ko ɓe hendi kon, kamɓe hendi ɓen, geɓal ngal sendata ko hakkunde maɓɓe hara fuuja waɗaali. Si tawi ko ɓe tato ɓe hendike nayi, fuuja waɗay. Si ko ɓe nayo ɓe hendike tati, fuuja waɗay. Fa fi suratil ula, o wi ka mbaadi araniri, ɗum woni hara geɓal ngal e yeɗiiɓe ɓen no waawi senndaade hara fuuja waɗaali, o wi tasihhul mas'alatu min asliha. Mas'ala on sellay e lasli mum, aw mablaghi awliha, ma hattirde awlu maggal on, in alat, si tawi ngal waɗi awlu no janngirɗen awlu on non. Kama fil masaili, wano woniri e ɗi mas'alaaji, wa tamarini, e eltanɗe ekkitalle, allati ɗen tagaddamat laka, ɗe feƴƴani en ɓaawo, en janngono ɗe ɓaawo, hatta ɗaana haa jooni. Aw min marji'i raddiha, ma hara ko ka yiltorde, ka artirde raddu maggal, in kanat naqisatan, si tawi ko ngal ɗuyti ngal, ko jeego sendano, kono jonna geɓe ɗen, tawi geɓe maɓɓe ɗen ko nayi. Jooni itten e jeego on, artiren nayi. Problème ala. Wa dakhalaha ar-raddu kama sayati fi babi ar-raddi insha Allah. Wa fi surati thaniya, e mbaadi ɗimmiri ndin woni tawata geɓal kamɓe jonnaaɓe geɓal ngal ɓen hiɓe ɗuuɗi. Geɓal ko ɓe jonnaa kon sendanta ko ɓe hara fuuja waɗaali. O wi, "Tasihhul mas'alatu min ghayri asliha." Mas'ala on o sellay kono na e lasli makko ka o sendano aranun ɗum. Ko be cewɗi waɗe. Wifqan lima fiha min inkisaratin, embere ko woni e mum kon immorde e heluɗi ɗin, mana e fuujaji ɗin. O wi, mana al inkisar, ko wiyete inkisaru kon, huwa an yakuna fil mas'alati sahmun aw aksar la yaqbalu qismata ala ashabihi. Ko nde wonata e nder mas'ala on geɓum ma geɓe ɗe jaɓata senditanaade jeyɓe ɗe ɓen fecco hara huunde luttaali, fuuja waɗaali. Wa hina idin yusamma sahmu munkasiran, on tumaati ngal geɓal ɗon ngal wiyete ko helngal, be maana ko fuujungal. Wa yusamma adadu ru'usil fariqi, no wi'e limoore ko'e nden fedde ɗon, bi maana on groupe ɗon, groupe mo geɓal mum ngal sendanaaki ɗum hara fuuja waɗaali, ko'e maɓɓe ɗen wi'e munkasiran alayhi, ko helɓe e hoore mum, yani ko heɓɓe ko fuuji, heɓuɓe ko fuuji. O wi, "Fa wahidun fil mas'alati al atiya yusamma munkasiran, wal ithnani munkasiran alayhi kama fil jadwal." O wi, e o misal men arowo yeeso ɗo, ɗiɗoɓe ɓen no wi'e, ko munkasir ɗiɗi on. Sendante ɓen kadi ko ɓe ɗiɗo ko munkasiran alayhi. Jooni, o wi'i goɗɗo maaya, acca ɓiɗɗo mum gorko, acca sonnaaɓe ɗiɗo. Jawdi makko ɗin ko pecce jelu feccete? Hein? Ko pecce jeetati. Ko jeetata mum kun sonnaaɓe ɓen ɗiɗo jeyi. Kun jeetata mum ko kun wiyete munkasir. Kun gootum, ko munkasir. Kamɓe rewɓe ɓen ɗiɗo, sendante ɓen wiye munkasir alayhima. Ɓe fuujani ɓen, ko fuuji kon, ɗum ko geɓal ngal. Ɓe fuujani ɓen, ko wona ɓe sendanede ɓen. En faami ɗo? Idan ɗo jooni, si en ƴetti kun gootun en jonniɓe kamɓe ɗiɗo, jeɗɗi luttuɗi ɗin en jonni ɓiɗɗo on, ɓay on non kanko gooto, gooto tun, fuuja ala, o ƴettay tun o yaha. Kono ɓeeɗa gasirta non, puisque sen accidiɓe ɗon ɓe piiray. Jooni ko honɗum watten? En mooɓay fof taw hay ko ɓiɗɗo on jonnanoo kon, fii kala kanko o alaa problème, puisque kanko geɓal makko ngal, fuuja alaa ton, ɓay ko o gooto, o hendike jeɗɗi, o yahay tun. Kono o wiye arga taw, ko ɓe fof, ɗi fof ɗi sense. Wonaa ɗiɗa ɗi jaɓaali sendaade tun sensete. Ko jooni ko fop sendete, sensete wontoya adadu goɗɗo goo juutuɗo. Ko honno sendirten ɗi? Ɓay Allah walli en ɗo ko groupe gooto jogii problème. Ndaaren ko e ɓee ɗo ɓe geɓal mum ngal sendanaaki ɗum, ko ɓe njelo, ko ɗiɗo. Ko e maɓɓe ɗen, ndaaren hakkunde ko e maɓɓe ɗen e geɓal maɓɓe ngal. Ndaarinen ɗon ndarɗe ɗiɗi. Wattane yila, ndarɗe ɗiɗi. Imma attabayun, wa imma honɗum? Attawafu. Ɗo tamasulu e tadakhul alaa ɗo. Parce que si ko tamasulu, no sendo. Si tawi geɓal maɓɓe ngal ko ɗiɗi, koye maɓɓe ɗen ko ɗiɗi, na tamasulu woni ɗon, ɗon no sendo ka. Si ko tadakhulu woni, geɓal maɓɓe ngal ko nayi, koye maɓɓe ɗen ko ɗiɗi. Koye ɗen no naati e ley geɓal ngal, no sendo ka. Aha. Heddo ko tawafugu. Tawafugu on wona koye maɓɓe ɗen ko nayi, geɓal maɓɓe ngal ko ɗiɗi. Ɗon ko tawafugu. Ɗon ko honɗum watten? Ko feccere koye maɓɓe ɗen tabintinneten. Maa ko tabayunu, koye maɓɓe ɗen ko tati, geɓe maɓɓe ɗen ko ɗiɗi. Ɗon ko tabayunu. Ɗon en tabintinay koye maɓɓe ɗen ɗe tatino. No gasa en ɓeydo e famde ɗum ɗon yeeso. Ɗo jooni, o holli en misal on ɗo, koye ɗen ko ɗe ɗiɗi. Jooni noon, ɓay hakkunde koye ɗen e geɓe ɗen, ko tabayunun hakkunde mum tabintinnen koye ɗen ɗiɗino. En waɗi koye maɓɓe ɗen ɗiɗino, jooni ko honɗum watten? Ƴetten ɗen koye ɗiɗi, naɓen ka hoore mas'ala. Mas'ala on ko jelu wonno? Ko jeetati. Multiplier mo ɗon. Yalta jelu. 2 fois 8, 16. Voilà. Jooni en cewɗi, au lieu non en waggol pecce jeetati, jooni en waɗi jawdi ndin fof pecce 16 fotayɗe. Jooni mo bee peccun kun heɓayno kun, kun ɓeydoto. Kono na wondema ko valeur makko ngon ɓeydi de, ko cewɗi ɓeydi. Naane hari ko 20 000 ji, 20 000 ji nun. Jooni ko 5 000, 5 000. Fof ko gootum. Jooni noon, ɗe ko'e ɗiɗi, ɗe multiplier ɗen e lasli masala on. Ɗe ɗiɗi e multiplier ɗe e geɓal fedde be. Ko feddeji ɗiɗi marɗen ka. Rewɓe ɓen, kamɓe ko gootum ɓe marno. Innen jooni 2 fois 1 égale 2. 2 jooni no sendano yimɓe ɗiɗo. Mo ɓe hen ɗo gokkum. Gorko on ɗa ko marno ko 7. Innen 2 fois 7. Wona jelu? 14. O hen ɗo kan 14, kanko ɗum ɗon, yani ɗum mannanoki. Kono jooni, be jooni o hen ɗo kanko tigi cewɗi. Jooni ko cewɗi o hendi, o hen ɗo kanko 14, ɓeya hen ɗo 2, woni 16, fii wota fuuja waɗu. Ɗo Allah walli en ko fariqu gooto. Yani al inkisaru ala fariqin wahidi. En faami ɗo ka. Idan, Ɗo lasli masala on ko jelu? Ko jeetati. Masahhul masala on ko jelu? 16. Idan ka jeetati ɗo, ɗo wi'e aslul masala, ka ngal o sellintinaɗo wi'e masahhul masala. Masahhul masala ko 16. Idan sahhatil mas'alatu fi 16. Hein? En faami ɗum ɗo ka? O wi ma'anal fariq. Ko on to wiyete fariq? O wi al fariqu huwa ibaratu an jama'atin ishtaraku fi fardin wahidin aw fi ma baqiya ba'da al furudi. Ko wiyete fariqu ko jama kafuɓe geɓal gootal. Ma ɗum jama ɓirtooɓe. Ko luttoyi ko, ɓay ɓe hendike tawi kamɓe ɓirtooɓe ɓen, ɗum ɗo wata ko ɓe senditanaaɓe. Ɗo kadi fayin kamɓe kadi ko fariqu ɓe wiyete. Si en ƴetti jooni o misal ɓaawo ɗo mo addi ɗo, hara ko ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe wonno ɗo. Ko ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe e rewɓe ɗiɗo o gorko acci. En waɗi lasli masala on jeetati. En jonni sonna ɓen ɗon gootu. Kun ɗon sendanaaki ɓe. Ɗon ko fariqu. Ɓe ɓiɓɓe ɗiɗo ko aasibotoɓe, ko ƴettoɓe, ko lutti. Ko lutti kon ko jeɗɗi. Kamɓe ko ɓe ɗiɗo, ɗo kadi sendantako ɓe. Ɓeɗo kadi ko fariqu wiyete. Ɗo sertay e naane. Jooni fuɗɗoren sonna ɓen. Geɓal maɓɓe ngal ko gootum, ko'e maɓɓe ɗen ko ɗiɗi. Hakkunde mum ko tabayunu. Tabintinnen ko'e ɗen ɗiɗi no winden ɗon ko'e ɗiɗi. Aren ka ɓiɓɓe, geɓal maɓɓe ngal ko jeɗɗi. Ko'e maɓɓe ɗen ko ɗiɗi. Hakkunde ɗiɗi e jeɗɗi ko tabayunu. Tabintinnen ko'e ɗen ɗiɗi no winden ɗon kadi ko'e ɗiɗi. Jooni noon, ndaaren ɗe ko'e o groupe ɗo e ko'e o groupe ɗo. Allah walli en no fota. Ko ɗiɗi e ɗiɗi. Jooni ƴetten gootum e mum. Ɗo no yona, ƴetten gootum e mum. Jooni ƴetten ɗiɗi, sen faala ko ɗiɗi. Ko'e worɓe ɓen ƴetteten, sen faala ko ɗiɗi, ko'e sonna ɓen. Multiplier e lasli masala on wonta 16. Ƴetten ɗen ko'e ɗiɗi, multiplier e geɓal sonna ɓen go'o wonta ɗiɗi. Ɗiɗi no sendano ɗiɗo, mo be hendo gokku. Ƴetten ɗen ko'e ɗiɗi, multiplier e sept, jeɗɗi, ko ɓiɓɓe ɓen marno ko wona 14. 14 no sendano yimɓe ɗiɗo, mo be jeɗɗi. Alhamdulillahi. Kono sen farli wonde ko ɓiɓɓe tato worɓe non. Geɓe maɓɓe ɗen ko jeɗɗi, ko'e maɓɓe ɗen ko tati. Ɓeeɗa sonnaaɓe, geɓal maɓɓe ngal ko gootum, ko'e maɓɓe ɗen ko ɗiɗi. En windiɗa ko'e ɗiɗi sonnaaɓe ɓen. En windiɗa ko'e tati worɓe ɓen. En ndaari hakkunde ko'e ɗi groupe aji ɗo ɗiɗi, ndaaranɗe ɗen nayi. Ko honɗum woni hakkunde mum? Tabayun. Idan ɗo en multiplier hoore o groupe ɗo e nder hoore o groupe ɗo. Innen trois fois ko'e worɓe ɓen, fii deux ko'e rewɓe wona jelu, wona six. On woni juzu sahmi. On juzu sahmi ɗo ko honno watten? Ko on ɗon multiplier ten e lasli masala on. Joni ko 6 fois 8. Yaltoya jelu. Hein? 6 fois 8. Hein? 6 fois 8. 48. Idan joni masahul masala ko 48. Joni noon o 6, en wiyay mo 6 fois 2 fi sonna ɓen. 6 fois 1 kan. 6 fois 1, 6, divisé par 2, mo ɓen jogi 3. Innen on ɗon 6, 6 fois 7. 6 fois 7, 42. 42 divisé par 3, 14. Idan kamɓe ɓiɓɓe worɓe ɓen jogi 14, 14 laabi tati. O yi ɗo ɓe, yani en heɓaniɓe solution, wiye masah. Ɗo joni masahul mas'ala wontoyi 48. Nane masahu mas'ala on ko 16 wonno. No wawi wonde masahu mas'ala on wona 1000 e goɗɗum. No wona 1000 e goɗɗum, hara ko ɗum woni masahul mas'ala on. Naam, o wi ɗo, "Wa min haythu adadu ru'usil fariqi tu'tabaru al-unsa ra'san wa dhakaru ra'sayni ma ada al-ikhwa lil ummi fa dhakaruhum musawin li unsahum." Kalimugol ko'e, si worɓe e rewɓe no ton, gorko kontante ko'e ɗiɗi, debbo kontane hoore wotere, sina nokku ngotum petti. Ka nene gotoɓe tawonaɓe baba goto. En jangino wonde nene gotoɓe ɓen tun tawonaɓe baba goto, heɓe jogi kamɓe piiji ɗi ɓe hertori kamɓe tun, wa piiji jeego en wowluno ɗin. No jeya e ɗum kamɓe gorko maɓɓe e debbo maɓɓe no hotater. Ko ɗum waɗi siko kamɓe gorko ko hoore wotere kontete, debbo ko hoore wotere kontete. Mablagul inkisari. Al mas'alu imma an yakuna fiha inkisarun ala fariqin wahidin. Mas'ala on no wawi wonde hara ko heli kon ko e fedde wotere, bi mana fuuja on ko fedde wotere mari fuuja. Wono o mas'ala men ɗo ko sonna ɓen ɗo tun mari fuuja. Aw ala fariqayni, ma no wawi wonde hara ko feddeji ɗiɗi, wano addi ɗe misal non ka worɓe nane. Aw ala thalathi firaqin, ma no wawi wonde hara ko e feddeji tati. Aw ala arba'in, ma hara ko feddeji nayi, ɓe foppu maɓɓe mo be geɓal muɗum wawata senditade e hoore jeyɓe ɓen. Kono wala tazidul inkisaratu ala dhalik. Ɓeydata ko, wonata njow. Muk. Gasa o yewtoyay en fi muɗum yeeso. Imo waɗ ɗo al inkisar ala fariqin wahidin. O addani en ɗum ɗo. O addi ɗo inkisaru ala fariqain. O addi ɗo inkisaru ala salasi firaqin. Mo waɗi ɗo tamrinji buy, inkisar ala fariqaini, o addi ɗum ɗo kadi. O addi inkisar ala salasi firaqin. Ƴette gonɗo mbaye ɗiɗa e ngaddi ɗiɗa ɗiɗi non. Inkisar ala salasi firaqin, hara ko feddeji tati. Groupe aji tati ɓe fop maɓɓe mo be geɓal muɗum wawali senditanade yimɓe mum. O wi, joni goɗɗo maaya o acca sonnaɓe tato. Sonnaɓe nayo ka. Go'o, ɗiɗo, tato, nayo. O acca sonnaɓe nayo. O acca ɓiɓɓe rewɓe tato. O acca bandiraɓe nene goto, baba goto, ɓe rewɓe ɗiɗo. Ɗen andi sonnaɓe ɓen ɗo ko jeetaɓal ɓe mari. Jiwɓe ɓen ko tataɓe ɗiɗi mari. Bandiraɓe rewɓe ɓen ko asibotoɓe asaba ma al ghayr. Joni, lasil yen jogi tataɓe ɗiɗi. Hiɗen jogi jeetataɓal. Hakkunde jeetataɓal e tataɓe ɗiɗi, makhraji tataɓe ɗiɗi ko tati. Makhraji jeetataɓal ko jeetati. Hakkunde mum ko tabayin woni hakkunde muɗum. Idan lasli masala on ko 24. Ko en ƴettu 3 fois 8, wona jelu, wona 24. Sen sendi o 24, sonna ɓen ko jelu mari, ko tati. Ko ɓe njelo, ko ɓe nayo. Jiwɓe ɓen ko ɓe tato ka, hiɓe mari 16. 16 sendanta ko tato, hara fuuja waɗaali. Ɓen ɗon kadi kasru woni hakkunde mum. 16 e tati woni jelu, woni 19. So ɗum ittama e 24 lutta jelu, jowi. Jowi luttani ɓe bandiraɓe ɗiɗo. Jowi sendanta ko ɗiɗo. Ida groupe aji ɗin tati no jogi probléme. Ɓeeɗa ko ɓe nayo, hiɓe mari tati, sendatako. Ɓeeɗa ko ɓe tato, hiɓe mari 16, sendatako. Ɓeeɗa ko ɓe ɗiɗo, hiɓe mari jowi, sendatako, ara fuuja waɗaali. Joni noon ko honno régiliranten ɓeeɗo ɗiɗo piiji? Fuɗɗode nden taw, ƴetten groupe arano on, daiman ko e ndaaru hakkunde ko'e ɗen e geɓal maɓɓe ngal. Sonna ɓen ko'e ɗen ko ɗe jelu, ko ɗe nayi. Geɓal ngal ko jelu, ko tati. Hakkunde nayi e tati ko tabayun. Si ko tabayun hakkunde mum, tabintinnen ko'e ɗen fof winden ɗon nayi. Aren e groupe ɗimmo on. Groupe ɗimmo on ko ɓiɓɓe rewɓe ɓen, ɓiɓɓe rewɓe ɓen ko ɓe njelo, ko ɓe tato. Geɓal maɓɓe ngal ko jelu, 16. Ko woni hakkunde mum ko tabayun. Idan ɗo kadi winden tati ko'e ɗen, ɗe fop majje. Aren groupe sakkitiɗo on, ko'e ɗen ko ɗe jelu, ko ɗiɗi, ko ɗiɗi. Geɓal maɓɓe ngal ko jelu, ko jowi. Hakkunde muɗum, ko honno woni hakkunde mum? Tabayun. Idan winden ɗon ko'e ɗiɗi. Geɓe wallinen to. Joni, aren ndaren ɗe ko'e ɗi groupe aji windiɗi ɗo, ndarɗen, ndariɗen ɗum, ndarɗe ɗen nisabul arba. Rewɓe ɓen ko'e ɗen ko ɗe nayi. Bandiraɓe ɓen ko'e ɗen ko ɗe ɗiɗi. Ko ɗe ɗiɗi. Ko woni hakkunde mum? Tadakhul. Idan ɗen ɗon ko'e ɗiɗi accen ɗe. Joni luttani hakkunde ko'e nayi e ko'e tati. Ko'e nayi rewɓe ɓen e ko'e tati jiwɓe ɓen. Hakkunde mum ko honno woni hakkunde mum? Tabayun. Ƴetten oya multiplier e oya. Innen 3 fois 4 yalta jelu. 12. On 12 ko ɗum wiyete juzu sahmi. Ɗum Rahmi wi, "Fa dhaka juzu sahmi, fa dhaka juz'u sahmi fahfazanhu, wa hadhar hudita an tazigha anhu, wadribhu fil asli allazi ta'assala, wa ahsi man damma wa ma tahassala." On ɗon juzu sahmi, multiplier mo e lasli masala on. Joni ko 12 fois 24. Yaltana en jelu. Naam. 288. Idan masahul mas'ala on ko 288. Joni noon ko honno andirten mo be ko jelu heɓata e o 288 ɗo? Oɗa ko heɓuno, ɓeɗa ko heɓuno ko 3, ɓeɗa ko heɓuno ko 16, ɓeɗa ko heɓuno ko 5. Ko o 12 mo multiplier ɗen, ko e maɓɓe ɗen ɗa, mo multiplier ɗen e nder 24 on, ko on multiplier ten e geɓal fedde ɓe. Ƴetten innen 12 fois tawa ka sonna ɓen ɗa fois 3. 12 fois 3, 36, divisé par 4, hein? 9. Combien? 9. 12 fois ko jeeɗu ɓe marno 3. 36 divisé par 4, 9. Jooni jiwo ɓe 9, sonnaajo ɓe 9, 9, 9. Idan e nder o 288, mo ɓe en jogii ɗon 9, 9, 9. Ok. Aren 12 fois 16 ka jiwɓe ɓen. Yalta jelu. 192 divisé par 3. 64. Isan jiwo ɓe heɓa 64, 64, 64. Aren 12 fois 5 banndiraaɓe ɓen. Na? 60 divisé par 2, 30, 30. Kono, est-ce que ko ɗon o waɗiri ga? Faalno en waɗu hara, na en ndaaru ko waɗi ko. Idan ko ɗum ɗo woni al inkisaru ala salasa firaqin. Himo addi ɗo kadi misal goɗɗo goo yeeso ga. Jooni aren ka sakkiti ɗon inkisar ala arba'i firaqin. Darnen ɗo hannde darsu men on. O wi ɗo, fahin ko gorko maayi, o acci sonnaaɓe ɗiɗo. O acci ummul jadd. O acci jadd, jaddatun li abin, yani ko jaddaaɓe ɗiɗo, yani jadduɓe ɗiɗo no waawi ronugol. Wa in tasawa nasabul jaddati wa kunna kullahunna warisati fasudusu baynahunna bisawiya. Ok, mo jogi jaddaaɓe ɗiɗo. E maa ko tato woni jaddatun li ummi, wa jaddatun li abin, e jaddatun li ummi, e ummul jadd. Ɗo ko e mazhabul Hanabila tun, ɓee ɗo tato waawata ronude, luttuɓen fop jaɓaa ɗum. Ko ɗiɗo ronata. Kono jooni ɓay o addi o mazhabu ɗo, innen imo jogii jaddaaɓe tato. Ok. Himo jogii akhun li ummin, akhun li ummin, akhun li ummin. Ɓe tato. Ɓen no jogii tataɓal. Himo jogii am, himo jogii am, ɓee ɗo koko lutti kon. Jooni, hiɗen jogii ƴettooɓe nayaɓal. Ɗum ko rewɓe ɓen ɓay ɓiɗɗo alaa. Hiɗen jogii ƴettooɓe, yani ko ɓe ɗiɗo, ƴettooɓe nayaɓal. Hiɗen jogii ɗo ƴettooɓe jeegaɓal, ko ɓe tato. Hiɓen jogii ɗo ƴettooɓe tataɓal, ko ɓe tato. Hiɓen jogii ƴettooɓe ko lutti kon, ɓen ko ɓe ɗiɗo. Jooni aren ka en jogii nayaɓal, hiɗen jogii jeegaɓal, hiɗen jogii tataɓal. Tataɓal no naati e nder jeegaɓal. En ƴetti ko ɓuri njanɗude kon. En jogii jooni nayi e jeego. Hakkunde mum ko tawaafu. Multiplier feccere oya e nder oya. Lasli masala on yalta jelu 12, 12. Jooni o 12, rubu'u makko on ko jelu? Ko tati. Idan sonnaaɓe ɓen ko mari toon ko tati. Sudusu mum ko jelu? Ko ɗiɗi. Idan patiraaɓe ɓen ko mari toon ko ɗiɗi. Sulusu mum ko jelu? Ko nayi. Kamɓe ɗo tato ɓe mari nayi. Si en ƴetti nayi, en watti e ɗiɗi, wona jeego. Si en watti e tati, wona jeenayi. Hein? Si en itti e 12, lutta tati. Jooni ɓee ɗo ko ɓe ɗiɗo, hiɓe mari tati. Ɓee ɗo ko ɓe tato, hiɓe mari nayi. Ɓee ɗo ko ɓe tato, hiɓe mari ɗiɗi. Ɓee ɗo ko ɓe ɗiɗo, hiɓe mari tati. Ɓe fof maɓɓe mo bee geɓal muuɗum waawataa ko sennditanaade ɗum, hara e fuuja waɗaani. Jooni, fuɗɗoren e groupe arano on, ɗum ko sonnaaɓe ɓen. Koye maɓɓe ɗen ko ɗe jelu? Ko ɗe ɗiɗi. Geɓe ɗen ko jelu? tati, hakkunde mum tabayinu. Idan winden ko'e maɓɓe ɗen ɓaawo ga ɗiɗi. Feƴƴen aren ka patiraaɓe. Patiraaɓe ɓen ko ɓe tato, geɓe ɗen ko ɗiɗi, hakkunde mum ko tabayinu, winden ko'e maɓɓe ɗen ɓaawo ga tati. Aren ka nene gootoɓe, e ko'e maɓɓe ɗen ko ɗe tati. Geɓe maɓɓe ɗen ko ɗiɗi, hakkunde mum ko tabayinu, winden ko'e maɓɓe ɗen tati ga ɗe fof majje. Aren ka bappiraaɓe, bappiraaɓe ɓen ko ɓe ɗiɗo, ko'e maɓɓe ɗen ko tati, hakkunde mum ko tabayinu, winden ko'e maɓɓe ɗen ga ɗiɗi. Ko ko winduɗen ko'e ɓaawo ga, ko ɗum wiyetee ɓeyna rawaji ma al musbatat. Hiɗen jogii ɗo ko fedde groupe aji nayi. Groupe arano on ko'e mum ɗen ko ɗiɗi. Groupe sakkitiiɗo on ko'e ɗen ko ɗiɗi. Hakkunde muɗum ko tamasuru, ƴetten gootum, accen ɗuma. Groupe deuxième on e troisième on, ɓeeɗo ko, kaɓe ko tati, tati. Hakkunde mum ko tamasul. Ƴetten goɗɗo, accen goɗɗo. Jooni luttani en hakkunde ɗiɗi e tati. Tabayun. Ƴetten goɗɗo e majji, multiplier en e oya. Innen 3 fois 2, 6. Ɗum ɗo wiyetee juzu sahmi. Winden mo ka hoore lasri masala, 6 sur 12. Jooni noon multiplier mo e nder 12, on wiyen 6 fois 12. Yaltoya jeelu? 72. Jooni noon ko honno anndirten mo bee geɓal mum e o 72 ɗo? Jooni ƴetten o 6, o bee multiplier mo e geɓal fedde ɓe. Itten, ƴetten ka sonnaaɓe ɗo tawi innen 6 fois 3, 18. 18 divisé par 2, 9, 9. Aren ka patiraaɓe ɓen ɗo. Innen 6 fois 2, 12. 12 divisé par 3, 4, 4, 4. Aranen ka nene gootoɓe ɓen ɗo. Wiyen 6 fois 4 ko 24. 24 divisé par 3, 8, 8, 8. Aren wiyen 6 fois ka bappiraaɓe nga, 6 fois 3, 18. 18 divisé par 2, 9, 9. Aray, ko ɗo woni ko darnoɗen ɗo fii ko wiyetee kon at-tashihu. Ɗum ɗo noon no jeyaa e ko wallitoto moƴƴi, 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 moƴƴi fii anndugol fara'id. Sen farli jooni, addane en ɗo adad, hara ko ɗum wonno ndi jawdi ɓee ɗo. Gay hombiren ɗum ɗon darso. Fii yo en anndu ko honno be waɗen ɗum ɗe golle ɗo haa gaynen noon si senden jawdi ndin. Ɗo en anndi oɗon jogii 9, o no jogii 9, o no jogii 4, o no jogii 4, o no jogii 4, o 8, 8, 8, 9, 9. Ɗum ɗo ko jelu représentata e mbuuɗi ɗin. Addane en ɗon adadu o adadu mbuuɗi. Hein? 60 millions. Tayib. Jooni, innen ko, jooni ko 60 millions divisé par 72. Hein? Innen 60 millions. 60 millions divisé par 72, ko 833 333 333 francs. Hein? 60. 60 millions. Wattane ila, on falju. Eyo. Min ko yaltiga ko 833 000 333 francs point 33. Jooni noon ko oɗo chiffre, waɗon mo fois oɗo 9 ka sonnaaɓe ɓen. Fois 9. Idan sonnaajo on no jogii 7 500 000. Mo bee maɓɓe no jogii o 7 500 000, 7 500 000. On faami? Innon on ɗon kadi fois quatre. Ka partiraaɓe ɓen, 3 333 333 francs. Idan kamɓe ɗon mo bee no jogii ɗum ɗon. Innon ɗon fois huit, 6 666 666 francs, virgule. Bon, o ka neuf ɗa, en ɗon ɗon sen faala, en arta ka neuf, puisque en andino fois neuf on ko 7 500 000. Son piitindiroy ɗi ɗo fop, on taway ko mankata, ɓay en wattal virgule ko tele wano 2 francs, 3 francs. Son ari, on andi sonna ɓen ɗo, goto kala ko mari ko 7 500 000. Son ar joni e laawol raɓɓudu ngol ngol, ƴetton joni 60 millions, 60 millions divisé par huit. Hein? 60 millions divisé par huit, ko 7 500 000. Kono ɗo, ɓay ko ɓe ɗiɗo gasirta non. Ko ɗon ko waray ko divisé par deux. O ɓeyata ko 3 750 000. Almuhim ka raɓɓiɗi ɗon ko on tigi waɗa e ɗeɗe golle haa o gayna. O ƴettoya noon montant on fof, o divisa e hoore masahhu masala on, na aslu masala on de. Si ko awlu, ko ka awlu masala sendoyta, si ko ka raddu, ko ka raddu masala sendoyta, si ko ka adila, ko ka adila masala sendoyta. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en diina kam faamu selluɗo. O arsi kan kadi gollitirgol ko wonɗen e faamude ko. O jaɓana ko wonɗen e golde ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Awa, ɗo ngeli amiru men on ka darsu ɗo, wiya ngeli sonnaaɓe maɓɓe faatino ɗo. Jama on wakkili moƴƴi, dari, ko haani kon fof, ɓe wayno en ɗo kadi ɓe seeni humpondiroygol e ɓeynguureeji ɗin toon. Ɓe maaki ɓe seenino e jam, ɓe tawoyi bolondaaji ɗin fof ka toon e jam. Haray, jama on toon ɓe yarlike. Ɓe yarlini en, ɓe weltanike e moƴƴi, ɓe du'anike e moƴƴi. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah sowan en baraaji ɗin. Sadakaaji ko waɗa kon yo Allahu jaɓu. Balle ko waɗa kon fof yo Allah waɗ joddi hara ko aljanna ɓurɗo towde. Yo Allah yaafa faatiɓe naada ɓe aljanna. Yo Allah ɓeydan en jokkere enɗan nden. Yo Allah o ɓantu fii meɗen. Yo Allah ɓeydan en yaajende e newende e ɓuttu e teddungal. O danda en albala'uji e musibaaji ɗin fof. O waɗa en yarlaaɓe yaafaaɓe. O yaafana en mawɓe men ardi ɓen fof. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.